Dijabe Sudu Gode Radio International Abuja. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamin ihande barkamin iftugo hadar Gode Radio International Abuja. Iga do lamurde Lady Nigeria. Gode Radio International Abuja don wadana on kubaruji erefetoji igalas fere dar duniyaru. Nomi ta tafantati ego. Iga jamdi je tati yau gwaje tati ereta. Wakati da Nigeria Kamaru Chadi. Indi an Khadija Usman Aduwari taskiti fodon ga on taskaranci amin di hande aran da kubaruti duniya rudi hande hauta da Sa'adu Abubakar Ganye. To madalla jotta bo nda ɓurduɗi nder kubaruji ɗin. O nanan laamiɗo England Charles o ardini hunere ɓiɓɓe majalisa lesdi ndin wakkati o andini nufaje ardugal laamu lesdi ndin. E to lesdi Kenya bo himɓe hewtinta nayi on fahin seyti nder waɗoɓe wankore wanyuki laamu lesdi ndin les ardugal William Ruto. Ardiɗo lesdi France Emmanuel Macron jaɓi ɗereji wallingo kuuɗe Prime Minister lesdi ndin Gabriel Attal. Jonta kam nda kubaruji ɗin ɗe fumaji. Laamiɗo England Charles andini nufaje ardugal lesdi ndin hesre ndu tammi fuɗɗugo kuuɗe les ardugal jam'iya Labour. ɓawo hunningo majalisa didaɗi lesdi ndin hande alarba ha galluwol London. Jawabu laamiɗo Charles ni ɗo sawi didaɗi kesi hewtinta 35 nder maji ni wodi haala horango hakkilo hedi finditingo risku lesdi ena yepere rento lesdi hawtande e harka ba'anteɗi andirangu underground malla bank. Laamiɗo Charles ni fahin ɓeddi wi'ugo laamu lesdi ndin fahin tammi horango hakkilo hedi yepre faddago ndimu ena hakke huwanoɓe gomnati. Ena nonno minista en ɓeddata tiɗal ngam yi'ugo ɓe yettini kuuɗe yawi dow maɓɓe. Laamiɗo Charles fahin wolwi dow konu dogginte hakkunde Palestine ena Israila ha o tabbitini darnde lesdi Ingila dow haala tiggugo lesɗe ɗiɗi marɗi ndimu hoore maɓɓe ngam firlitiggo da sotiral dogginte ɓoyma. E to lesdi Kenya bo himɓe hewtinta nayi on fahin seyti nder waɗoɓe wankoe wanyuki laamu lesdi ndin les ardugal William Ruto ko ɓeddi ɗuɗugo mayuɓe ɓen yotti 50 yahugo yeeso tum ɓawo fuɗɗam wankore lesdi ndin. Mayuɓe ɓen ni seyti on ɓawo fottago benanta hukuma police en ɓe habdinta faddago wankore nden ha galluje Makuni enata Nairobi hawtande e Kutengela. Hukuma faddo hakke ɓi adama ndu lesdi Kenya nder rahotol ɓe wurtini holli wi'i himɓe mayi tum ɓawo fuɗɗam wankore nde ni sali 50. Ballo ardiɗo hukuma police en gu lesdi Kenya Douglas Kanja andini dow ɓe ɗo tuma nastugo woɓɓe nder bononde en ɓe nasti nder aagal waɗoɓe wankore dow kamɓe on ƴaɓɓata didaɗi waɗuki wankore nonno didaɗi lesdi umri. ɓawo mayuɓe ɓen ni himɓe ɗuɓɓe on fahin nawni ha galluje Nakuru, Nairobi, Mombasa, Nyeri enanta Mushaka. Bononde en IS ni hosi teddenga yahurgo kippol do rawoɓe ha julurde Oman ɗam bari himɓe hewtinta 6 nden hewtinta 30 bo nawni. Titan wakkati himɓe 3 maynata wakkere bononde en ISIS. Bononde en ɓen ni ukkani julurde wakkere tokkoɓe Shi'a ha lesdi Oman ha nyalomare nde ɓe numtata mayde taniraɓe annabijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kippol ngol ni ɓeddi finditingo hukuma hakkilanoɓe rento ha lesdi Oman. Ɓe ɓeddi watugo hakkilo dow nonno nokkuje tammorta bononden ɓe ukkanta. Ardiɗo lesdi France Emmanuel Macron o jaɓi ɗereji wallingo kuuɗe Prime Minister jo lesdi ndin Gabriel Attal nder andinore iga fada lamorde Élysée holli wi'i
jontani Gabriel Attal tammi hugo dow darnde prime minister hiddeko metugo mo jaɓantamo lattaki korwal ngal joɗatako mere. lesdi France ni ɗo habda e dasotoral siyasa ɓawo suɓol majalisa lesdi ndin ɓawo dabare tiggugo laamu ɗam tammi hawtugo jam'iyaji feere fotti e ɓillaji goɗɗi seni ɗum heɓai nasaraku ta wakkere prime minister Gabriel Attal dow mo tammi jaɓango mo. ngam majum jontani be wiigo o windi ɗerewol accugo kuugal maako, amma prime minister jo lesdi ndin ni wiiki ardiɗo lesdi Emmanuel Macron kanko on tokkata jogago korwal ngal o ardinta har seto ɓe meti mo jaɓantamo. to heɗitoɓe fuya fu ɗo min gaddi dagare kubaruji duniyaru e gasar radio Kode International wonde gallol Abuja lamarde Nigeria. a jarama Sa'adu Abubakar Ganye nder rifotoji amin ɗi hande aran on nanai ɗum noddi jediyanki en ɗe kawtal jahol yeso ummatore Jalingo taskiti iga Jalingo lamorde diwal Taraba da rahoton Abdulrahman Umar Jarumi. kawtal jahol yeso ummatore Jalingo andirangal Jalingo Development Foundation hawtade bo e kawtal hore mobgal ardule ummatoje feere ɗe lamorde muri ha diwal Taraba nder leddi Nigeria waɗi moftorde tilimde nde ɗum mofti habaru en haɓe andini ko ɓe leldata ha ummatore ko wodi ko doggata ha leddi muri. ɓawo ɗum timmini moftore nden nde ɗum wangini be nanta ɗemgal English e ɗemgal Hausare. mi ƴami ardiɗo mobgal jahol yeso ummatore Jalingo andirangal Jalingo Development Foundation Comrade Misa Jidda o andina en dalila ko waɗi ɓe taskiti moftorde ha ɓe mofti habaru en. Assalamu alaikum. Bana no vi bana bo no ayi ha mobgal min gaɗi ɗo min gaɗi mobgal man hado wodi ko ummata ɗum derekejo feere ni ɓi mumuyejo kabila mumuye o ummi oɗo waɗa bindi oɗo saka ha duniyaru hado vigo laamiɗo muri mo Allah ɓamti daraja Alhaji Abbas Jidda Tafida jabti babe be sabeje mumuye en haydi ɓe remata. To kanjum waɗi diga ɓawo min nasti min linciti nden min faami ko vullata ko vindata o ɗo yecca duniyaru ɗo fu fewre on. nden bo minon no min jooɗi ha leddi muri musamman ha nder Jalingo ɗo min ɗo jooɗi jam be kabila mumuye en be kabila fulɓe be kabila jenjo be kabila wurku en be kabilaji feere ha jukuni en wonta ha wukari maɓɓe waɗi jonta min ɗo jooɗi jam be maɓɓe wala tashin hankali. to Allah seni bana vinde ɗume a foɗi hakkilo moɗon ha onon ma on noddi habaru on andinta duniya. To arande ni nyande 12 lewru jeego nduɓu ɗo wato nyande 12 lewru June o vindi ɗarewol patakewol mako yaago ha mo Allah ɓamti daraja laamiɗo muri Alhaji Abbas Jidda Tafida ha dow vigo o ɗo yeccamo o jabti babe bandiko e mumuye en ngam man o ɗo yeccamo o hokkita ɓe babe maɓɓe ha dow ɗume o yahata o vonnana ɓe awdi maɓɓe ɗum ɓe aawi nden kadi bo o jabta babe man o riwa ɓe haɗo ɗon. ɗiɗaɓu man bo woodi patakewol o vindani gomna ja Taraba wato Dr. Abu Kefas o vindani mo ha dow vigo o hosa mataki ha dow hanko laamiɗo muri ha dow o jabti babe himɓe ɗo bo patakewol ɗo bo o waɗigol nyande 20 ha lewru June 2024. nden tati man bo o waɗi o noddi mobgal tefoɓe habaruji ha dow vigo o waɗi press conference ha dow o ɗo yecca duniyaru nda ko laamiɗo muri waɗi nyami neɗɗaku bandi ko e mumuyen o jabtiɓe babe o jabtiɓe sabeje hanko o ɗo nodditira duniyaru fu wara hawta hoore musamman gomna wata hunduko ha nder haala man ngam laamiɗo muri
lornana ɓe babe maɓɓe. Ha jonta comrade Misa Jidda waddi hujjaji ko fewnata hanko goɗɗo gaɗɗo bindi majum bana ni. To ha nder haalaji o volli o wi na lallay yimɓe ɗo ɓe ɗo waɗa haya on yamɓe bandiraɓe mako mu'e man ɓe ɗo waɗa haya ha ngesa laamiɗo. nden bo ha yanayi feere bo o holli haɗo wigo laamiɗo jabtiɓe babe. To minon hunde man sey min relli toye gotel min jogata, ɓe ɗo waɗa haya on babe man na ko bo a'a babe maɓɓe on laamiɗo jabti. To bo o ummi o wi na laamiɗo huɗi ardiɓe mumu'e mawɓe mumu'en haɗo wigo na oɗo jabta babe ɗo fu ngam haala siyasa on, tunda ɓe waɗi siyasa PDP ɓingel laamiɗo dari zaɓe ngam man hamɓe mumu'en ɓe subtayimo bana no hanko Ezekiel wiyata wonta ɗo, oɗo wiya ɓe subtayimo ngam man oɗo yecca gomna wigo laamiɗo be ummatore leddi muri fu na kala mojo fu subti PDP ba, amma to ɗum wari sey laamiɗo on warta ɗo nyama bote laamu ɓe tiggi man. To haɗo ɗon kanjum min daari sey min ummi min yehi min laari gese man, min yehi min ƴamti ummatere mumu'en bo wiyata na lallay laamiɗo muri jabti ɓe saabeje. Hamɓe bo ɓe wi nani noon ba, hamɓe laamiɗo hokki ɓe saabeje ɗo ɓe ɗo rema on, nden bo ɓe ɗo rema ɗo wakkati feere hanko waddata tracto mako o wara o duggana ɓe hedi majum, na ɓe yoɓaymo na ko ɗume, ɓawo bo ha nder gesa mako on o ta'i babal feere ɗum o soodi o sahiɓe ma bana ko ɓe wimi. To kanjum waɗi sey min wi to ayi ko hanko Ezekiel wiyata o yiɗi o hawta hawre on caka fulɓe be mumu'en ha leddi muri man, ngam man minon bo min jaɓata, ngam minon mi yiɗi jonde jam. Kanjum waɗi min wi to min hawta minon fo amin be mumu'e en man be kona en wonta ha totton be wurkuni en wonta ha totton be kala mo kabila wonta ha remata ha hedi majum fu min wari min hawti be bo ardiɓe mumu'e en ha leddi Jalingo man min wari min hawti min waɗi meeting. Kanjum min wi kai ɗo ni min ɗaccata ba, ngam ɓingel ɗo yiɗi waddugo konu on caka amin. So kanjum waɗi min noddi mobgal tefoɓe habaruji ngam min yecca ɓe hamɓe bo ɓe andina duniyaru nda ko yata. To haɗo ko min wi to minon ko waɗi ɗo na al'ada mumuye ba, mumuyejo mari neɗɗaku, mumuyejo andi daraja mawɓe, mumuyejo vurtata ɗo huɗa ardiɗo muɗum ba, ngam man oɗo ego min ɗo seka ma ego na ko o mumuyejo ba. To amma hamɓe ardiɓe mumu'en mamma ɓe kona e mamma ɓe ummi ɓe volli ha bana no a nani ɓe volli ha hedi mobgal ɗo ɓe volli hamɓe ma ɓe wi wala ko yaali be mako. So ngam minon min hoosi mataki ɗo yeccugo ma ɗo min hokkimo balɗe 7 o vanga o tubana go'o o tubana mo Allah ɓamti daraja laamiɗo muri Alhaji Abbas Jidda Tafida. 2 o tubana al'umma mumuye be al'umma fulɓe nga o yiɗi o hawta ɓe hawre. 3 man bo o tubana hanko gomna jiha Taraba, ngam ɗume, ngam ko waɗi ɗo to ummini hawre haɗo ni gomna on ummata ɗo yaha warta ngam jonde jam heɓa. So ngam man minon min ɗo noddamo ɓawa balɗe 7 ɗo to hokkay o vangay o tuubi to lallay minon bo min tefay mataki ɗum min hosata yeeso. Comrade Misa Jidda won ɗon ardiɗo kawtal biyetegal Jalingo Development Foundation andinta kubaruji ɓawo jawabol ɓawo kubaruji ɓawo ni ɓe gaɗi moftorde kubaru en ha dow ko larani ko doggata ha jihol Taraba. Abdourahmane Giɗaɗo Oumar Jarumi, Kode Radio International daga Jalingo diwal Taraba leddi Nigeria. A yettama Abdourahmane Oumar Jarumi. Miɗo nana belɗum heɗitago kubaruji Kode Radio International ha kilohas 7,255 daidai jamdi 8 yahango 8 ereta jamma agogo Nigeria, Kamaru, Niger enanta Chadi, non bo jamdi 7 yahango 7 ereta agogo UTC. Jotta onnane Ibrahim Iromo dake e tariha ardiɗo lesdi Iran.
derɗiraɓe assalamu alaikum barka meɗen fottuki nder taskaram siyasa duniyaru. Hande min lartanay on tariha moyejo woni horejo laamu leydi Iran keso. To ni on siftoray nyande jowi lewru ndu ɗum waɗi cuɓol ragarewol e leydi Iran to hukumawa cuɓi leydi ndin andini Mas'ud Pezeshkian hanko heɓi jalorgal. Gam non nder jawleru ndun hande miɗo wondi e Modibbo Tahir Amin Raji Yola jeyndiyankejo gaɗaɗo sharha dow lamar siyasa duniyaru joɗiɗo e wuro Teheran lamorde leydi Iran. Modibbo Tahir a jaɓɓama. Assalamu alaikum ala Ibrahim jamɓanɗo no shombe ɗon hela on ɗo wontiri be hayro hato. To Modibbo Tahir moye woni Mas'ud Pezeshkian nden bo woɓɓe wi'a imo ɗo hanko imo wodi sassauci ra'ayi ha dow lamar siyasa leydi Iran. Moye woni Mas'ud Pezeshkian? To alhamdulillah hande asawe wato ma'aikatan cikin gida ko kuma an biya hukuma ɗum hakkilinta nder leddi ha Iran bangini dow Mas'ud Pezeshkian kanko on laati ardiɗo leddi mo joɗata jonde mo Allah hinni Ibrahim Ra'isi ha laari yotte nyalɗe 15 ɗum ɓe suɓi ardiɗo feere ɓawo mayugo Ra'isi mai. Ngam mai ɗo on kundin tsarin mulki ko kuma biya wato kundiwol dokaji dokkinta leddi Iran yerdi dow mai. To arande ni ɓe jeego jumɓare sali nde ɓe waɗi zaɓe sai Sa'id Jalili be bo Mas'ud Pezeshkian mai laati kamɓe on woni dow. Oɗo ɗo mari miliyan 10 be kuje feere wato Pezeshkian, nden Jalili bo ɗo mari miliyan 9 be kuje feere. Tataɓo maɓɓe kanko on Qolibov oɗo mari miliyan 3. Ngam mai kiye jumɓare ɗo ɓe fuɗɗiti zaɓe ƙarshe zaɓe mai hande fajiri ɓe wi Pezeshkian ɗo mari miliyan 16 be ko ɗori be ko woni dow mai. Nden Sa'id Jalili bo ɗo mari wajen wato 13. Ngam mai haɗo to a hawti fu a laran wato miliyan 29 vurti. Jumɓare sali to ɗo bo miliyan 24 kenan vurti ɓe suɓi zaɓe mai ɓeddi be miliyan 6 be kuje feere. To Allah waɗi Mas'ud Pezeshkian kanko on nyami mo on Mas'ud Pezeshkian ɗo. Mas'ud Pezeshkian ɓe dañi mo ha wuro feere beta Aromiye ɗo kombi Tabriz ha nder jiha Azerbaijan Sharqi. Azerbaijan Sharqi ɗo ɗakki leddi Turkiya, nden bo ha nder jiha mai on mo Allah hinni ardiɗo Ra'isi waɗi hatsari be jirgin sama mayiɗo. So ngam mai Pezeshkian goɗɗo Azerbaijan on yare on ɗo nandi Turkiya. Ɓe ɗo to a yettoto a tawan ɓurna himɓe ɓe fu ɗo vola yare Turkiya, amma Farisiya on de yare gwamnati. To o ummi o nasti siyasa ha duuɓi saliɗi ni ha nder mukamiji ɗum o jogini o laatino minista minista andal on wakkati zamanu Ruhani. To ɓawo ɗon bo jottoɗo ni o
wakili on ɗum himɓe tasbrismay ha majalisa dokaji je iran ɗum woni Tehran. To ɗo kanjum woni ha o nasti zaɓe ɗo. To sei ni komi yiɗi heɗitoɓe andana kanjum wato daga arande woodi majalisa ɓe wiya siyanatu dustur, kanjum wato renuki dokaji leddi ko kuma kundi dokaji ɗum dogginta leddi en wiyanta constitution. To a tawan woodi majalisa ɗum hakkilinta ɗum, kamɓe on suɓi himɓe jeego ha nder himɓe wajen 80 ɓe wato yiɗi darugo suɓol ardiɗo leddi mai, sai ɓe suɓi himɓe jeego ha nder maɓɓe ɓe opposition ɓe luttuɓe mai efti. So ngam mai arande ni siyasa Iran daga arande nasaraku ɗo Imam Khomeini heɓi ha jabtugo leddi mai ɗo, wato iga wakkati mai ɓawo mai kay seɗɗan wiyata sai ɓe mbari ko ɓe wiyata siyasaji. Nani arande woodi jam'iyya islama, so jam'iyya islama ɗo on ɓe suɓi ardiɗo leddi arande ɓe wiyata mo, ɓeɗo wiya mo Bani Sadr. So daga ɓawo sai ɓe mbari jam'iyyaji gabakiɗa, sai jam'iyyaji mai warti ha hunduko tan. ɓeɗo wiya usuliyun wato asli en, ɓe yiɗa canjugo bano Imam Khomeini kafirli leddi mai ɓe yiɗi dilla nonnon. To woodi ɓe wiya islahiyun bo wato wo'itinoɓe, ɓeɗo laara woodi ko wo'itinte ha nder kujeji no tsari ko doggingo leddi mai va'i. So amma fu ha hunduko on wala rijista zaɓe ɗum ɓe wiyata wato ɗo party on bane ɓe hato, amma hunduko ɗon hefti ha babal bo ɗon. Ngam mai Pezeshkian ɗo tunda o meɗi latugo minista zamanu Rouhani, kanko bo ɓe hoytino bana oɗo nder islahiyun hefti. To ɓeɗo laara islahiyun ɗo ko jooɗi ɓe ɓuri ɓarango bature en ɗo, kamɓe on ɓeɗo laara ɓe wawan ɓe naftira be dabarbaji maɓɓe ɓe purtina Iran nder fitinaji ɗum nasti ɓawo jumhuriya islamiyya ɗo, ko shaafi musamman iri takunkumije acce hombol ɗum lesɗe bature en waɗi leddi mai ɗo. Amma ko bangini wato ɓe ala nasaraku, musamman wakkati Rouhani ɓe waɗi ko ɓe wiyata JCPOA, wato ɓe waɗi sulhu dow shiri nuclear Iran, amma bature en ɗo saaɗi musamman America. Nde Trump wa'i o wari o lalata kuje mai, Obama on nder hitande 2015 ɓe waɗi JCPOA mai ha ɓe ittini Iran takunkumiji, kujeji fuɗɗi dirugo no handi ni, ceede maɓɓe ɗo wara no handi, musamman ceede sodugo nyebbam, ɓeɗo bo wondi be bankiji duniya fu wakkati mai. Amma nde Trump wari o vonni fu o maɓɓi bankiji Iran gabaki ɗaya, o haɗi Iran wato hulɗa be bankiji duniya fu, musamman her Swift ɗo. To nono kujeji mai lalatirɓe. To himɓe wiyata islahiyun ko kuma wato ɓe yiɗi vo'ingo ɗo, kamɓe on dasi kuje mai ha yetti jotta ɗo. To raisi nde o wari o wi'ai o sakkini wato tattaunawa ko kuma dai wato hiidugo be bature mai ngam ɗum ittina Iran wato kombeji mai ɗo. Amma nde o laari ɓe faalai, so o waɗi yeeso mako tan oɗo waɗa kujeji ko handi, o laari vurtina leddi mai nder masiboji ha Allah hoyi yonki mako. To ha nder duuɓi 3 raisi waɗi ɗo, himɓe ni bagare mantimo ha iri siyasa mako ɗum leddi yaasi, musamman laatugo o waddi ragare iri habreji ɗum hefeyata ha nder
middle east ko kuma biyata gabas da tsakiya ko kuma dai lesɗe je ɗum taari iran mai wato wala no hulla jakadanci hakkunde iran be saudiya o wartiri wartur kuma ɗo waɗi konu yemen hakkunde maɓɓe be saudiya ɗo de'iti fitinaji e syria ɗo de'iti ha wato konu ɗum fandol aksa ɗo falastin ko wari to nden bo o vo'itini wato jonde iran be keddiraɓe musamman waje lesɗe 15 ɗo heddi be iran o vo'ini hakkunde maɓɓe sosai de ko maya ha o warti o nasti wato iran nasti kungiyaji ni ragare bana shanghai be bo brics en be ko nandi iri mai wakkati mai ɗo fu ɗo nder ko raisi waɗi to amma Pezeshkian latugo oɗo nder islahiyun en anda ko o saawi amma funi ɓurna maɓɓe fu ɓe ɗo wondi ɓe ɗo ɗaɓɓita wato waɗugo sulhu be bature ɗo ngam vo'ina kujeji ko woni hakkunde iran be lesɗe bature mai ɓe itta kombore ɓe waɗini iran ɗo to min anda jota sai min rena min laara amma ha nder mai ni wala kulol woy ɗum shugaban ƙasa wawan waylita leddi iran wartana leddi islam ma ɗo fatay ngam iga siyanatu zoto himɓe jeego ɓe subti ɗo ɓe andi ɓeɗo ɗo dama ɓeɗo jogi diina islama mai seni tan ko moye wodi ra'ayi mum hano vo'inirta no islam mai doggirta kanjum on tan bambanci mai to amma usuliyun kamɓe on ɓuri satugo ha jogugo islama mai ɓurna fu kamɓe on bo wondi be jagorɗo leddi mai wato imam said alil khamnai to nden to en laari tarihi siyasa iran daga arande en laaran ɗo ardiɗo leddi arande mo ɓe wiyata bani sadar ɗo ɓe suɓi mo kanko shugaban ƙasa arande ɓawo nasaraku junju hali musulunci amma daga ɓawo vangi o nafikijo on o waɗi ɓarna sosai ko kuma o waɗi fitinaji bononda sosai hidde ko ɓe sottinamo wakkati mako on imam Khomeini jabti ardungal soja e leddi hoori ha jungo jagorɗo hefti nden majalisa ɗum shura islami bo ɓortimo daga laamu gabakiɗa o vurti o doggi o hoti faransa daga ɓawo ɗon ni shugaban imam said khamnai jotta ɗo o laati shugaban ƙasa ɓawo mako raja'i kanuma ɓe mbari ɗum nafikiɗe mbari mo ɓawo mako ko ɓe waɗi iri Rafsanjani ɓawo Rafsanjani ɓe waɗi Khatami ɗo oɗo nder islahiyun kanko ma ɗum waɗi fitina ko sosai wakkati ardungal mako ngam latugo o hotani bature en ɗo nden bo sai oɗo waɗa kujeji feere ɗum musamman rooɓe waɗoɓe hijabi sai holla to o itti hijabi rooɓe waɗata hijabi to be ko nandi iri mai to ɗo on waɗima ɓawo o jippi laamu sai ɓe waɗimo geefe hefti jotta a laratamo sai balle ɗo tan min kam mi laari mo ɗo suɓa zaɓe amma tunano ko ha jarida iran ɓe laatuma ngam laatugo irin fitinaji o waddi wakkati ardungal leddi mako ɓawo mako ni bana Ahmadinejad en oɗo wondi be usuliyun to o huwi bo kuugal sosai amma be non fu daga ɓawo wodi matsalaji o heɓi ɓe ɓangare wato usuliyun mai ɗo kanjum waɗi ko a laari nde o ɗaɓɓiti laamu balle ɗo ma ɓe hokkaymo dama o dara to jotta Masoud Pezeshkian ɗo de min oɗo nder islahiyun mai sai min laara en de'ita en laara ɓe o tammi waɗugo minista en ɓe o hudata nden bo en laarani no ɗum laatirta amma wala kulol dow woyi shugaban ƙasa wawan ma canja kujeji feere je leddi mai wawan wadda fitinaji haɗo ni haɗo ɗum wala tasiri hefti karshe mai ni wato dawla islama kam sankitittake
kañum e manga may tomi ɗo laara ɗo waɗi to Allah yardi sey bo Allah yardi yeeso en laari kujeji men no bangiri sey min lorami ɓedda waɗugo bayani to Allah yardi. Assalamu aleykum. Aranda taskaram kautal kofi ko da Radio International Abuja e TRI fulfulde. Galle ñeñuɓe Kaolack ina rendini temedde yimɓe dawoɓe toon e golle ñalande kala ko golleji ñeñal certuɗi ndendi e nder oɗo galle. Souleymane Dieng ko sakki woɓɓe mbiɗa to léegi damay liggéey dàll di liggéey sac di liggéey ceinture. minen no moƴƴina paɗe sakuji ceinture uji fa e yettade guri montoro miɗon naftoro guri baali nayyi na geeloɗi ana woodi ɓiɓɓe sénégal wurɓe caggal leydi ndi waroɓe ɗo sodde komin moƴƴini ko ɓe naɓa Europe joni noon so wona ɗum le galle oɗo tan min jeeyata gilla covid o ɓenni noon golle amin ɗe no laaƴi. après covid bi ba léegi nag village bi dafa tekkaat. sero makko en tawi ɗo Ndeymane Mbocc debbo ɓalejo daro dadiɗo ina golla mo yiɗa fawadi walla yowitadi. man couturière la min komi ñawdowo kono ko sakuji ɓurmi hewde fewnude ko éponge e bagui waxi min kutorto mbiɗo jogui golloɓe kono a tawani ɓiɗo somi heeɓi commande tan mi noddaɓe ɓe gara somin paari ɓe jaaha min mi jokka jeeygu am ɗum paare ko nekk dem man mo continue sama jaay. mbiyetemi ko Ibrahima Ndiol komi ceeho e joni komi ceeho kadi komi mbaɗo finition joni ɗo gonɗa ɗo tawnoɗa kam ko mbaɗo waɗa finition quoi wona yolnude ɗum ha feewa quoi ha waya no neeya quoi e joni ko ɗum gonmi e dow muɗum. ko mbatton ko weeɓani woni fehde onon ko leɗɗe kutorto ɗon ɗe beele ɗe mbewi hebde weeɓani hebde par ce que joni koko haɗa joni onon ko leɗɗe kecce walla jorɗe gollorto ɗon. minon ko ɓuuri hen hewde vraiment ko jorde quoi sohloɓe ko heccidi ko ɓen mbaɗata ko wayno lehe en. ko mbatton ko holi sodoɓe ɗum ko tubakoɓe ummotoɓe ɓe ko français en ɓe ko italien en ɓe ko allemand en européen. e caɗele ɗeɓe kawrata Ibrahima Jonna haali e golle sehoɓe ɓe hono majji ina tawe e fannuji goɗɗi Seynou Sow ko pewdowo bawɗi. kono kanko Ousseynou wonko o eri e hooreɓe leydi ndi. Bassirou Diomaye Diakhar moom la ñuy lancé message bi ak erago amen feewi ko e hooreji leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye e gouvernement makko yoɓe mballu amen ha touriste en ɓe ina jotto e nokkure amen nde eɓe gara ɗo e Kaolack kono ɓe ganda so galle ñeñuɓe ina ɗo ko ni ɓe mbirtorto amen ɓe pa Medina Baye walla Jeere. ñoom fu ñu xam mooy lan Medina Baye wala Marseille c'est rare ngay gis tubaab ñëw def direct fii. Mor Diassé ko bayla tafowo cuɗari ko kanko woni hoorejo o galle ñeñuɓe mbo Kaolack omo artana en ha joni eɗen caɗeli. xam nga ko wax bijoutier di nga wax or. haɗo andi sa wi baylo tafowo tan wiya kanŋe e kalis ɗen gueɗe ɗiɗi hande coggu mumen ina tiiɗi sanne ha haalotako hayso a heeɓi commande a jogoto hen kulol saabu a andata ɗo keɓoyta on kanŋe walla kalis gam gollanade jomumen ha belto satisfaction donc matière première dafa cher. o galle ñeñuɓe mbo Kaolack uddita ko e hitande 1972 so ɓenni caɗele mabɓe hebde no weɓiri kutorɗe mabɓe ɗe eɓe gondi kadi e saqqaji heɓude wallitoɓe keɓal kalifi tawi ko gollirɗo Oumar Mamadou Sow iwtuɗo Kaolack e RFI. bandiraɓe fulɓe puɗo en gaddi ragare taskaranti amin ɗi hande mo ittuɗo taskaranti amin Ahmad Araf Abubakar Azarai a jarama Ahmad Araf Abubakar Azarai kawtuɗo taskaranti amin ɗi hande ɓiliɗo dow yargo Ibrahim Iromadake a yettama Ibrahim Iromadake inde an Khadija Usman Adwari a ta on